catal heblo sukaɓe afrique takkosan yoni to faaboli janjoli ko on takkosan juula to ogo titan seytu garba kanel e toon to soringo yonti kabaruji meɗen coftal ɓalliyeɗem ngal pular ko ɓuri ko tengtude kabaruji meɗen malang jeeju arbitre international sénégalais o kam e yaadiɓe mum ko kamɓe tigui goni suɓaɓe gam wadde représenté continent africaine ko yowiti e coupe du monde club mbaɗowo e ndeɗo mayirde ndeɗo hitande nde gonɗen finaliste uji coupe maire mo kanel hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi gandama niyete wonata noon ko hakkude jamweli kam e lawɓe mayen kal e coupe du monde de club gonɗo e waɗe oɗo saaha joni toon to dewlaji inde robino championnat ji to dewlaji europe ene arana en hen musidɗo meɗen Saydou Ba musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni joni jaccoɗen jaam ñalle moɗon musidɓe tedduɓe hettotoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema kabaruji meɗen coftal ɓalli ɗemgal pular eɗen goni e aljuma nogas e jeeɗiɗi lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi to karallagal ngal wonani en toon ko kisma dukkure ɗo yeeso haldirde nde ko musidɗo moɗon Djiby Dieng eɗen puɗɗoro kabaruji meɗen no mbirunɗen e gardidi kabaruji meɗen Malang Diédhiou kam e yaadiɓe mum ko kamɓe tigui goni suɓaɓe gam wadde représenté arbitrage africaine ko yowiti e coupe du monde des clubs mbaɗowo e mayirɗe ndeɗo hitande nde gonɗen toon to dewlaji émirats arabes unis bon noon mbiɗen oɗon coupe du monde des clubs fuɗɗoto ko ñande e jeegom lewru décembre ha fayi sappo e jeegom lewru décembre toon to Abou Dhabi kamɓe ɓeɗon tato noon woni Malang Diédhiou kam wondude e Djibril Camara kam e El Hadji Malick Samba ko kamɓe tigui goni suɓaɓe gam wadde représenté arbitrage africaine ko yowiti e ndiɗon couperi noddirtendi coupe du monde des clubs so tawi en gummima e coupe du monde des clubs jeehen ha to Fouta e Gumbaru to Kanel e Kanareje e kalen ko yowiti e final taw ko coupe maire mo Kanel hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi en wonta noon finaliste uji ɗiyete andama niyete wonata noon ko hakkude lawɓe kam e jamweli e cifnen noon kamɓe ɓeɗon kippuji ɗiɗi tigui kanji ɗiɗon kippuji ɗiɗi ɗon ko kamɓe tigui kadi jano final e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeegom e demi final uji ɗi noon wonno ko ñande oɗo aset e jawtuɗo hakkude lawɓe kam e law A ko derby mo law wonno en wonta noon ko lawɓe tigui fooli law A luggi ɗiɗi e ndigga deuxiéme demi final o noon wonno ko hakkude jamweli kam e beelal caggal nde ɓe mbaɗi ƴekki gotel e gotel ɓe jekki ko wiyete tiroɓi faw petta ko on tumna noon jamweli fooli kippo mo beelal loggi mbiyen jamweli fooli kippo mo beelal final o noon waɗata ko ɗo e dumunnaji garoji so tawi en keeɓi hen ko laaɓima en gartoyi hen e kabaruji meɗen paaɗi arde ko wona ɗum ko so tawi en gummima to Kanel paaɗen koto ogo kalen ko yowiti e final tournoi ODCAV zone 3 de la commune mo ogo hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi en wontan noon final o wonata niyete ko oɗo aset paaɗo ñande nogas e jeetati nduɗo lewru ndu gonɗen hakkude ogo kam e Janjoli final o noon fettata mbiɗen ko oɗo aset paaɗo e yeeso tawtere ɗe hilifaɓe hewɓe mo diwan mo Matam ala no mbatten so wona kettoɗen oɗo mo ganduɗa ko kañum woni Amadou Sadali ɓurɗo andirede Karim ko kanko woni parrain oɗon tournoi taw ko e ballal musidɗo meɗen Amadou Moussa Anne. Assalamu aleykum bandiraɓe futankoɓe bandiraɓe dilleɓe sport o fu musidɗo moon Amadou Sadali walla ɓurɗo andirede Karim yi jaaɗoto ogo walla mbiyato gorko ogo mi salmini on mi salmini musidɓe foof dilleɓe sport ɓe donc arɗo tan jarnade commune ogo et puis kadi jarnade kadi guure ɓe mbaɗɗi participé foof e oɗo tournoi suiviɓe ɓe kadi ɓe jarama kadi ƴetti kamɓe mbaɗi kam parrain oɗo édition 2007 o tournoi commune ODCAV zone 3 donc hankkandi en gaari ha e kawguel ngel noon ko final o noon ko guure ɗiɗi jeehi final woni équipe ogo noon de équipe Janjoli ɓeɗo ɗiɗo noon peccitno aussi rawane tournoi rawane aussi ko min ɓe mbaɗno parrain kadi hikki kadi kamɓe pottata donc tournoi o machallah jaggi hen a ari ha ɗo en donc kala wuuro wannogo participé tournoi o ma heɓ paire maillot inchallah et puis kadi ñande final nde kadi équipe kawɗo foof ene heɓa 150 000
plus 27 médailles d'or. Équipe Kawaɗo nayi ɗo 100 000 plus 27 médailles d'or. Ay arbitrage ɗi ma mbaɗe décoré les 5 arbitres là kamɓe fof ma mbaɗe décoré. Et puis kadi ñanen kadi ñande final nde kadi guure ɗe fof mbaɗde participé junguruji mabɓe fof kamɓe fof ene mbaɗa invité e to ogo ɗo ene wonde les autorités, le maire, le sous-préfet, le préfet, le chef de la brigade de gendarmerie mo Matam fof ene woni toute la jeunesse ene waɗa convié ñande le 28 woni ñande jour final o to ogo. Donc eɗen mbiyatan ko le meilleur gagne. Et puis aussi en tant que ogolais donc ɓernam ɓuuri wadde koye penché koye ogo. Donc onon fof bandiraɓe on calminama. En tout cas mi salmini on ɗon. Le meilleur gagne ɗum noon yowiti koye final baɗowo ñande oɗo aset paaɗo hakkunde ogo kam e Dianjoli ko yowiti e final tournoi ODCAV zone 3 de la commune mo ogo. Wadde noon eɗen mbiya que le meilleur gagne ma en gartoyi e ɗiɗon kabaruji taw ko e kabaruji meɗen paaɗi arde coupe du monde baɗowo oɗo saaha joni taw ko I17 gonɗo e wadde toon to dewlaji inde. Eɗen gandi kay Mali ko kam tigui woni kippo Afrique jahannoɗo Afrique toon to demi final o. Ene woni tan noon Mali noon waɗama éliminé niyete taw waɗɗum éliminé ko Espagne caggal kay ndeɓe potidi e Espagne e demi final o. Espagne noon fiiɓe niyete loggi tati e loggol gotol. Cifnen noon Mali kañum loggi loggol pattam lamol kono noon ene wona tan arbitre o kanko niyete o holliri niyete ngol ɗon loggol natani kono noon yimɓe foof cettima tigui ngol ɗon loggol naati beele arbitrage vidéo o fotani nannede e petite catégorie. ɗum noon ko e namdal fewde e musidɓe ɓeete deuxiéme demi final o noon wonno ko hakkude ɓeɗo ɓe ganduɗa kañum goni Brésil hakkude muɗum e Angleterre. E wonta noon ko Angleterre fooli Brésil loggi tati e gotel. Final o wonata ko hakkude Brésil hakkude ɓeɗo ɓe ganduɗa kañum goni Angleterre hakkude muɗum e Espagne. Brésil kañum ma huccodir e leydi Mali ko yowiti e petite final woni tan 3e place o wete. Jehen ha toon to dewlaji Europe juɓɓiten gudditen hello ruɓindo championnat ji toon to dewlaji Europe tawne waɗanen ɗum musidɗo meɗen Saydou Ba. Saydou Ba jaam ñalli. Yawur Seydi Dieng kabaruji men coftal balle jeyaten ko toon to leyɗele Europe ko fate championnat ji ɗi dowlaji Europe juɓɓinteɗi e ñalngu hannde ngu yaltude ñande aset alet e altine ko fate pottite ɗiɗo championnat ji ɗi dowlaji Europe puɗɗortoɗen ko toon to leydi France ko fate ñalngu sappo e gooɓijo mo championnat mo Ligue 1 mo dowla France. ñalawma hannde o ko oɗo équipe biyeteɗo PSG ko kañum tigui jaɓɓoto Nice. ñande aset ko oɗo équipe biyeteɗo Bordeaux ko kañum tigui jaɓɓoto Monaco. Angers ko kañum kay yilloyto toon to Strasbourg. Rennes ko kañum kay yilloyto toon to Montpellier. Caen ko kañum tigui jaɓɓoto oɗo équipe biyeteɗo Troyes. Dijon ko kañum tigui jaɓɓoto oɗo équipe biyeteɗo Nantes. Amiens ko kañum kay yilloyto toon to Guingamp. ñande alet ko oɗo équipe kay biyeteɗo Lyon ko kañum tigui jaɓɓoto Metz. Saint-Étienne ko kañum kay yilloyto toon to Toulouse. Lille ko kañum jaɓɓoto Marseille. So tawi en gummima toon to dewlaji France paɗen koto Angleterre kalen ko yowiti e Premier League noon pottital pattam lamal ene fata oɗo saaha joni hakkude ɓeɗo ɓe ganduɗa kañum Manchester United kam e Tottenham. Seydi Ba. ko noon tigi jaten ko toon to leydi Angleterre ko fate ñalngu sappo bijo mo Premier League mo dowlaji Angleterre. ñande aset ko Tottenham kañum tigi yilloyto oɗo équipe biyeteɗo Manchester United. Arsenal ko kañum tigi jaɓɓoto oɗo équipe biyeteɗo Swansea City. Liverpool ko kañum tigi jaɓɓoto oɗo équipe biyeteɗo Huddersfield. West Brom ko kañum tigi jaɓɓoto Manchester City. West Ham ko kañum tigi yilloyto oɗo équipe biyeteɗo Crystal Palace. Stoke City ko kañum tigi yilloyto oɗo équipe biyeteɗo Watford. Bournemouth ko kañum tigi jaɓɓoto oɗo équipe biyeteɗo Chelsea. ñande alet ko Brighton ko kañum tigi jaɓɓoto Southampton to leydi Angleterre e waktu 14h. koɗo équipe biyeteɗo Leicester City ko kañum tigi jaɓɓoto oɗo équipe biyeteɗo Everton. So tawi en gummima toon to dewlaji Angleterre waɗani Espagne. Seydi Ba jeen toon to Espagne ƴeewen holko calendrier o haalata.
Njaten ko toon to leydi Espagne ko fate ñalngu sappo ɓiiji mo liga mo dowlaji Espagne juɓɓinteɗi ñande aset alet e altine ñande aset ko ɗo équipe biyeteɗo FC Valence ko kañum tigi yilloyto Alaves FC Leganés ko kañum tigi yilloyto FC Séville Atlético Madrid ko kañum tigi jaɓɓoto Villarreal Athletic Bilbao ko kañum tigi jaɓɓoto oɗo équipe biyeteɗo FC Barcelona ñande alet ko Getafe ko kañum tigi jaɓɓoto Real Sociedad Real Madrid ko kañum tigi yilloyto Gérone FC Eibar ko kañum tigi jaɓɓoto Levante Malaga ko kañum jaɓɓoto Celta Vigo ñande altine ko oɗo équipe biyeteɗo espagnol Barcelone ko kañum tigi jaɓɓoto Betis Sevilla la Corogne ko kañum tigi yilloyto Las Palmas. Ko noon tigi so tawi en gummima toon to dewlaji Espagne Seydi Ba paaden ko toon to dewlaji Italie to Série A mo Italie en holko calendrier o haali. Ko noon tigi jaten ko toon to leydi Italie ko fate ñalngu sappo e go'oɓijo mo Série A mo dowlaji Italie juɓɓinteɗe ñande nogas e jeetati nogas e jeenayyi e capantati ñande aset ko oɗo équipe biyeteɗo Juventus Turin ko kañum tigi yilloyto Milan AC Bologne ko kañum tigi yilloyto AC Rome ñande alet ko Benevento ko kañum tigi jaɓɓoto oɗo équipe biyeteɗo Lazio Rome la Corogne walla Crotone ko kañum tigi jaɓɓoto oɗo équipe biyeteɗo Fiorentina Stam Genèse ko kañum tigi jaɓɓito Sivo Verone oɗo équipe biyeteɗo Bergame ko kañum tigi yilloyto oɗo équipe biyeteɗo Udinese Naples ko kañum tigi jaɓɓoto oɗo équipe biyeteɗo Sassuolo oɗo équipe biyeteɗo Genoa ko kañum tigi yilloyto oɗo équipe biyeteɗo Spal Ferreira oɗo équipe biyeteɗo Torino ko kañum tigi jaɓɓoto oɗo équipe biyeteɗo Cagliari ñande capantati lewru yarkuma walla ñande altine ko oɗo équipe biyeteɗo Hellas Verona ko kañum tigi jaɓɓoto oɗo équipe biyeteɗo Inter Milan. ko noon tigi so tawi en gummima toon to Série A mo Italie paaden koto Bundesliga mo Allemagne Seydi Ba. ko noon tigi jaten ko toon to leydi Allemagne ko fate ñalngu sappo ɓiiji mo championnat mo dowlaji Allemagne juɓɓinteɗi ñande hande e yantude aset e alet e ñalawma hande o ko oɗo équipe biyeteɗo Francfort ko kañum tigi yilloyto oɗo équipe biyeteɗo Mayence ñande aset ko Wolfsburg ko kañum tigi yilloyto oɗo équipe biyeteɗo Schalke 04 Leverkusen ko kañum tigi jaɓɓoto oɗo équipe biyeteɗo FC Cologne M Glabas ko kañum tigi yilloyto Offenheim oɗo équipe biyeteɗo Hanovre 96 ko kañum tigi jaɓɓoto Borussia Dortmund Hamburg SV ko kañum tigi yilloyto Hertha Berlin Bayern Munich ko kañum tigi jaɓɓoto RB Leipzig ñande alet ko oɗo équipe biyeteɗo Werder Bremen ko kañum tigi jaɓɓoto Augsburg Fribourg ko kañum tigi yilloyto VfB Stuttgart. accent allemand o ene manki no hannirta niyete Seydi Ba kono noon mamin paam tigi no hannirta niyete so tawi en gummima toon to dewlaji Allemagne holto paaɗen ko toon to dewlaji Portugal gasniren kabaruji yiyete Seydi Ba. ko noon tigi jaten ko toon to leydi Portugal ko fate championnat mo dowlaji Portugal e ñalngu sappo ɓiiji juɓɓinteɗi ñalawma hande o yantude aset alet e altine pottitte baɗoje e ñalngu hannde ngu ko Feirense ko kañum tigi yilloyto Benfica Lisbonne oɗo équipe biyeteɗo Sporting Lisbonne ko kañum tigi yilloyto Rio Ave ñande aset ko Maritimo ko kañum tigi jaɓɓoto oɗo équipe biyeteɗo Tondela Belle Nance ko kañum tigi jaɓɓoto Moreirense oɗo équipe biyeteɗo Boavista Porto ko kañum tigi
tigi jabboto FC Porto. Nyande Allen ko Sporting Praga ko kañum tigi jabboto. Savez oɗo équipe biyeteɗo Estoril Pereira ko kañum tigi yilloyto. Pacos Pereira oɗo équipe biyeteɗo Aves ko kañum tigi jabboto. Oɗo équipe biyeteɗo Vito Guinez. Nyande altine ko oɗo équipe biyete Portimonense ko kañum tigi jabboto. Victoria Setúbal Seydi Dieng ko ɗum ɗo wonno kabaruji men coftal ɓalli ko fatuno e petite baɗoji e championnat ji ɗi dowlaji Europe ko musidɗo mon Saydou Abouba mo weltari ɓiɓɓe fulɓe joɗiɗi ɗo e dowla France. Allah jarama Saydou Abouba golle ma jooɗi peewi. Musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe gasi ha laaɓi ceer ko kemnoɗen tongude kabaruji meɗen coftal ɓalli e ɗemgal Pular to karallagal ngal wonani en toon ko Kisma Doucouré ɗo yeeso haalirde nde ko musidɗo moɗon Djiby Dieng kam wondude e musidɗo moɗon Saydou Abouba ko yowiti e kabaruji meɗen coftal ɓalli e ɗemgal Pular. Musidɓe tedduɓe dokkodiren aadi e kabaruji meɗen coftal ɓalli e ɗemgal Pular altine so hawri e welede gueno ɗo e nden min mbi on jaam toon jaam ga jaam ɗo hakkude ɗo yo Allah ɓilmen hen.